بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق كل شيء بقدر، وسجد لعظمته وكبريائه النجم والشجر، وسخر لعباده الليل والنهار والشمس والقمر، المنزه عن الشريك والشبيه والولد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، وجعل النار بردا وسلاما على الخليل إبراهيم فكان ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على أبيه يعقوب فارتد بصيرا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وأرسل الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا سبحانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل والزبور، المبرأ من كل السرور، ما كان سبابا ولا سخابا ولا دائيا بالليل والثبور، ما لبس الحرير ولا صيدت لسكناه القصور، والرحمة المحدات والنعمة المسدات، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي جولب دنت الإسلام فلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنت الإسلام كور الفلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بجول بتشغل ننجت لأن الله سبحانه وتعالى نجول لنا النبي مال محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه أن تلمني دندانغال بندرا بجول بمال ون بيانغال دو دنتال tenti none gardido dental ngal cerno alfa musa aw hayeti asatize en wonbe ngal do dental be ganduden e be en ganda andube men e be ganda men wandirabe rewbe be minirabe be wadirabe onon fof on biyam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono kadi eden kerno salminango ono bandirado debbo sohna Hajjaru Giba eden kerno bo salminango ngam rerdo dembo e mojjere kanko watti men ngal do dental o nyaagi men kadi en wad hen yewtere dume joni ma hawnan boye so wonani hitande kono tan nde tawno no pamirdon ni zurufuji zaman wasi joodade ko nandi hen ya ngarta e hewrede no pamirden ni Allah yasturna. Eden yagono Allah subhanahu wa ta'ala kanko Hajjaru Giba e rerdo de mbay mojjere e yidde kadi jewtal Islam ene mbaɗe e ngal ɗo dental en ñaganen mo Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah barkinta taɓe taɓeteɗe ɗe barkina golle ɗe kadi waɗa golle ɗe kadi khasatan li wajhillahi tabaraka wa ta'ala. Ɗum waɗi
joginɗen fodore hande ma en gar yettinde darsu meɗen gadiɗo walla windande meɗen adinde e toɓɓere azamatu qudratullahi tabaraka wa ta'ala, aw azamatullahi ta'ala wa qudratuhu, mawnugol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e hattan muɗum. Bandiraɓe julɓe, miijade e tagore Allah ko ɗum dewal Allah, yani miijade e tagore Allah ko wiyete ko tafakkur fi khalqillahi ta'ala, ko ɗum ibada, ko ɗum dewal Allah. Ngam konngol nelaɗo Muhammad alayhi salatu wassalam, ngol gandanɗare ma habri ɗum Ibnu Hibban, Abu Na'im addi ɗum e Hilyatul Awliya, sellitini tugnorgal ngal Hafiz Ibnu Hajar, kono daaji ɗum kadi e Ibnu Abbas bi sanadin jeyid, wiyama ko ɗum woni assawab. Ko ɗum woni kadi ko feeñi kadi e konngol Hafiz al Iraqi wa hassanahu zahabiyu wa kaza al albaniyu fi lsilsila al sahiha, wonde tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah, miijo ɗe e tagore Allah woto miijo ɗe e Allah, wondude oɗo wasiya tedduɗo. Eɗen miijo e yoga e tagore Allah nga ha maleɗen, maldeɗen holɗum yidde Allahu subhanahu wa ta'ala, nga ha ɓeydoɗen imanagal wondude imanagal meɗen. Bandiraɓe julɓe, ko adi fof an julɗo tawnukoye mawnugol joome, ƴeewa holi ɓaawɗinowo geɗe ɗe, holi teelduɗo e teddungal e laamu, holi ɓamtuɗo asman taw wondaani piyeeji, wa man qaddara fiha arzaqa al ibad, o asman holi koddirɗo heen arzuqaaji jiyaaɓe, wa man alladhi ma taraka dabbatan illa huwa raziquha, holi on mo gandanɗa hoore ma ɗaccaani hay huunde nde ina ruɓa e leydi so wona arziqini ɗum, innahu huwa llah. Miijoɗa ɗum ɗo ganda ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miijoɗa wa man ahsana tadbira al ka'inat, wa man khalaqa al arda was samawat wa qaddara al arzaqa wal aqwat, holi moƴƴinɗo ɓaawdinde kala ko wiyete ko ka'inat e aduna o, holi tagɗo ndiɗo leydi tagi kammuji ɗi, mana asmanuji ɗi, o hoddira arzuqaaji e nguuraaji jagga oɗo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa man tusabbihu bihamdihi arrimal wa tasjudu li azmatihi azzilal bilghuduwi wal asal innahu Allahu alqadiru alwahidu alqahhar, holmo subhinta e jettoɗe muɗum ceene, ina sujja e mangu muɗum ɓuɓɓeeji furi koye subakeeji e kikiɗeeji, on woni Allahu subhanahu wa ta'ala kattanɗo gooto poolowo. Musidɗo juulɗo, istahdir azamatullahi ta'ala wa sal nafsak, kala ɗo gonɗa tawnu mangu Allah
namdo hoorema, man alladhi khalaqaka fasawwaka, wa fi zulumati rrahimi arsala ilayka rizqaka, wa sal nafsaka kayfa kunta ta'isu wa anta fi batni ummika, man alladhi amaddaka bil oxygen, wa sal nafsaka kayfa kunta tatanaffas wa kayfa kuwint wa min ayyi shay'in kuwint. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi fi surati Tariq, falyanzur al insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Musiddo juldo do gonda fof mawnu wala tawnu mango Allah subhanahu wa ta'ala, namdo horema holi takdoma o fonduba e de do nibbe ranga o neli fewde maada arzugama ina rayma, namdo horema holno latino da ada wuri taw an ada woni e redu nenema, holi tottannoɗo mo toon oxygéne mo gandanɗarema aɗa foofa ɗum, namdo hoorema holno laatinoɗa aɗa foofira toon, holno laatiriɗa, holno laatiriɗa. Ɗum waɗi joomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi falyanzur al insanu mimma khuliq, yo ndaar neɗɗanke o holko taga, holno tagira, khuliqa mimma in dafiq, o tagira koye ndiyam nduño jam ɗam gandanɗarema yatadafaq, te ɗam yakhruju aɗam yalta min bayni sulbi hakkunde keeci wattara'ibe borodaɗe. Wadde kayfa sawwaraka Allahu ta'ala fi zulmati rrahim, namdo holno Allahu subhanahu wa ta'ala mbaadinirma aɗa woni e niɓɓeeri ranga. Joomiraaɗo wiye suratu zariyat, wa fi anfusikum afala tubsirun, e koye moɗon mata on ndarata, son ndaari tan ngandon hattan Allah, ngandon joomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Bandiraɓe julɓe, musidɗo julɗo, tawnu mango Allah subhanahu wa ta'ala e kala gueɗe ma, tawnu mango Allah subhanahu wa ta'ala kala ɗo gonɗa, tawnu mango Allah subhanahu wa ta'ala kala ɗo dariɗa, tawnu mango Allah subhanahu wa ta'ala kala ɗo gollata. Ganda joomiraɗo subhanahu wa ta'ala nan huccirema, nan ƴeewma kala ɗo mbawɗa wonde mbaɗa hen haqqille ma, tawna mango Allah subhanahu wa ta'ala ndenoɗa wofde ɗum. Joomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko woni takɗo fondi, kanko woni koddirɗo, kanko woni pewnduɗo. Wadde koye rento wofdemo, jimoyi fa ya ajaban kayfa yu'sal ilahu am kayfa yajhaduhu aljahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Fa ya ajaban e kawis, kayfa yu'sal ilahu holno wofirte jomiraado am kayfa yajhaduhu walla holno yeddirta mo aljahidu jeddo. Ngari wa fi kulli shay'in lahu aya, kala ko jiida an maccuɗo Allah
ina waɗi kawniɗi. Ɗiɗon kawniɗi tadulla aɗi tindina ala annahuna kanko jomiraɗo wahidu ko goto. Wadde famir hono noon, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Tafakkar kadhalika fi nafsika kayfa tara hadhihi al-'ayn wa kayfa tasma'u hadhihi al-udhn wa kayfa yashummu hadha al-anf wa kayfa yatakallamu hadha al-lisan wa kayfa yahkumu al-ikhtilaf al-at'ima min ashkaliha wa alwaniha wa kayfa yasilu at-ta'amu ila al-ma'ida wa kayfa taqumu al-ma'idatu bihadmihi wa tusiluhu lil-am'a kayfa talfazu al-am'a hadhihi al-fudalat hal hunaka sumburun yuftah faman alladhi sana'a hadha aw sana'a kull hadha yaqulu subhanahu wa ta'ala fi surati an-naml sun Allah alladhi atqana kulla shay. Bandiraɓe julɓe, mbiɗen so neɗɗo andi ɗum ɗo, mawyi kala hunde ne waɗi kawniɗi iɗi tindina wonde Allah ko goto. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Kala hunde nde ƴewɗa ma taw ina waɗi kawniɗi ina tindina wonde jomiraɗo ko goto, jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko goto. Bandiraɓe julɓe, wadda an julɗo miijo, tafakkar kadhalika fi nafsik, miijo e hoorema kayfa tara hadhihi al-ayn, holno yirata ndeɗo yitere. Wona jiɗa tan ko nde futtini, heewi yitere futtinide ndu yiyani. Wa kayfa tasma'u hadhihi al-uzn, holno kadi yirta bandiraɓe julɓe nduɗo nofru, holno yirta bandiraɓe julɓe nduɗo, holno nanirta nduɗo nofru, holno nanirta nduɗo nofru. Nde tawno aɗa yiya nofru, e nofru ma nandi ko wone nofru ma ko ne wone nofru muɗum, ina waɗi wuddere nofru taw nanata. Kono an nanowo namdo hoorema, holno nanirta nduɗo nofru? Ndeɗo hinere kayfa yasum, holno nde uurnorto, nde anda ɗum ni uuri uurani. Ndeɗo husere woɗere wiyetende ɗemgal kayfa yatakallam, ana kayfa yatakallamu hadha al-lisan, oɗo saaha jiya neɗɗo ne jogui ɗemgal taw haalata. Kono namdo hoorema, holno haalirta ngal ɗo ɗemgal? Wa kayfa yahkumu ala ikhtilafi al-at'ima min ashkaliha wa anwaliha, holno ngal ñawirta kangal ɗemgal ngal ɗo ngal ñeeña eno luurdi ñaɓɓeele mbaadiji mumen e façonŋaji mumen ngal wawa ɗum faamde. Ɗum koko haaɗi, ɗum koko weli, ɗum koko lammi, ala kulli haalin ɗum koko uuri. Wa kayfa yasilu at'am ila al-ma'ida, namdo hoorema, holno ñamde yettorto e fulkuru? Wa kayfa taqumu al-ma'ida bihadmihi wa tusiluhu lil-am'a, so yettima e fulkuru, holno fulkuru ndu darorto e defde ndeɗo ñamde hande dole yettinede e tektiki ɗi? Caggal majjum, holno tektiki ɗi kadi ƴettirta ɗeɗo kedde, jippinaɗe ɗo ɗe jippoto? Hal hunaka sumburun yuftah, mate toon ina waɗi tiwo mawɗo udditaɗo? So tawi woodi, faman alladhi sana'a kulla hadha, holi baɗɗo ɗum ɗo? Allahu subhanahu wa ta'ala e suratu an-naml aya capanɗe jeetato e jeetato wi ɗum ɗo ko sun Allah alladhi atqana kulla shay.
gollal Allah woni ɗo de, woni ñeññuɗo kala hunde. Caggal majjum an julɗo, an neɗɗanke, namɗo, caggal majjum ƴeew fewde yeeso ma. Namdoɗa holko waɗi juutani nduɗo sukndu walla ɗiɗo leɓi gonɗe gite ma, komno juutirta sukndu wondu e waare walla e mustas. Ngati so tawi henenne gotol yortima tan e yitere ma gonta koye tokñade mi lojima, holi baɗɗo ɗum ɗo? Namdo hoorema, holko waɗi fuɗi nduɗo sukndu e nokku, refti kadi e nokku goɗɗo ndu fuɗani toon? Namdo hoorema, holko waɗi fuɗani sukndu ndu e nder gite walla e nder hunuko, kom no fuɗirta ni e nder hinere? Wondude ɗum ɗo fo taw koye nokku gooto? Namdo hoorema noon, ɗum ɗo sinno rendinanoma no fuɗirta e kine ni fuɗira e hunuko, holno wayata? Caggal majjum wi, wa anta tasjudu lillahi tabaraka wa ta'ala shukran ala ni'amihi. Wi tawa ɗo sujjani jomiraɗo e mantude nema muɗum, fa tabaraka llahu ahsanul khaliqin. Bandiraɓe julɓe, ɗum ɗo fo namɗo ɗum hoorema, namɗo ɗum hoorema. Ganda sa namdima hoorema, ma jaabowol ngol arɗon e yeeso ma, jaaboɗa ennene hoorema. Ganda ɗum ɗo de ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Namdoɗa hoorema hatta nyawɗo, holko dandi ɗum? Caggal nde woni nyawɗo, mana ɗum woni ko jimowo o wino e gasida muɗum arra'i'a, arraqraqa, taw koye jimɗi Sheikh Ibrahima al-alimul misri e kaside biyeteɗo bika astajiru, omo jogi diwan ne wiye noon. O wi toon qullil maridi naja wa ufiya bada ma ajazat fununu tibbi man afaka, qulli sahihi yamutu la min illatin man bil manaya ya sahihi dahaka, qulli ljanini yaisu ma'zulan bila ra'in wa mar'a man ladhi yar'aka bal sa'il laban al musaffa la kana bayna damin wa farsin man alladhi saffaka, wa idha tarassa'abana yanfusu summahu fas'alhu man za bisummi hashaka aw bisumumi hashaka, was'alhu kayfa ta'isu ya saban aw tahaya wa hadha summu yamla ufaka, was'al butuna an-nahli kaifa taqatarat shahdan wa qul lishahdi man hallaka. Qul lil maridi, wiyan nyawɗo, naja o daɗi, wa ufiya o sellinama badama, caggal ajazat fununu tibbi, kala dendangal mbadiji fannuji doctoragal ndonki o selli joni noon. Mbiya man afaka, man afaka, holi danduɗoma, holi cellinɗoma? Qulli sahihi, wiyan celluɗo, yamutu la min illatin, o mayi taw Allah hay goto ala. Oɗone holi gadduɗo e ma ko wiyete ko mayde e on waktu mo mayde arema? Wiyan lil janin,
woni gangel gonowel e nder reedu. Ya'isu ma'zulan bila ra'in wa mar'a ma alladhi yar'aka. Ko suudi e nder reedu suwa yaltude, ine woni toon, ine folli, wandane gaynaako, wandane aynirde, namdo ɗum man alladhi yar'aka, holi gaynoo ma, innahu Allah. Ɗaccu namdo kosam laaɓɗam gonɗam hakkunde ƴiiƴam e cowodiri. Man alladhi saffaka, holi laɓɓinɗo ma haa waawa hutorade ɗum neɗɗo. Ko noonne kadi sa yi ko wiyete ko assaaban, woni mbaroodi. Yanfusu summahu, nan wuttatooke muɗum, naamdo ɗum holi ƴettuɗe ɗeeɗo tooke naani ɗum e nder maaɗa. Naamdo ɗum kadi kayfa ta'isu ya saaban aw tahya wa hadha summa yamla'u faaka. Holno ngurduɗa walla holno ngurirta tawɗeɗo tooke ina keewi e nder hunuko maɗa? Naamdo ñaaki, holno toɓɓitinirta ndiɗo njuumri? Ara ina woni njuumri mbelndi? Naamdo ɗi holko welni ndiɗo njuumri? Jaabata ma ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ulli sahihi yamutu min illatin man bil manaya ya sahihi dahaka. Namdo mayɗo walla celluɗo may taw wondani ella, holi barɗoma? Allahu subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo ene maya tawni selli, ay ella goto arani, Allah adda mayde maya. Ɗum woni ko seydna Ali ibn Abi Talib wiyata ko, wa kam min sahihin mata min ghayri illatin wa kam min saqimin asahina min ad-dahri. Heewi celluɗo may taw wondani Allah hay goto, kono kadi heewi ñawɗo wuuri dumunna keewɗo taw mayani. Bandiraɓe julɓe, ko hono ni julɗo foti waade? Tinno koyi e andude ko wiyete ko azamatullah, da'iman daaƴi ko njiiɗa fof miccoɗa hen hattan Allah. Ɗum ne walluma an jiyaɗo Allah, ganda rabbuna alladhi ala kulli shay'in khalaqahu summa hada. Ɗum waɗi ƴettama yata o wi o naatino kanko e Ubaydu ibnu Umayr e nene meɗen Aisha radiyallahu anha. E on waktu nene meɗen Aisha wi, wonande Ubaydu Umayr ko joni yonti ngara aɗa juro min. Ubaydu wi, aha e nene, min juroto ngara min ɓeydo yidde ko an woni nene amen. O heɓɓito wi kanko Ubayd, nden o wini Ibnu Umayr wi, wonande nene meɗen Aisha radiyallahu anha, akhbirna bi a'jabi shay'in ra'aytihi min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Qala fasakata summa qalat lamma kana layla min layali, summa qalat kanat layla min al-layali
قال يا عائشة زريني أتعبد الليل لربي، قلت والله إني لأحب قربك وأحب ما سرك. قالت فقام فتدحر ثم قام يصلي، قالت فلم يزل يبكي حتى بلغ هجره، قالت ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بلل لحيته، قالت ثم بكى فلم يزل يبكي حتى بلل الأرض. فجاء بلال يؤذنه بالصلاة، فلما رآه يبكي قال يا رسول الله لم تبكي وقد غفر الله لك ما تقدم وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا؟ لقد نزلت علي الليلة آية، ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ني واني بنرا بجول بي وبي كانكو ابن أمير وانا دنانا ميدن عائشة حبرم كبري يود كبري هاونا دنجي دادو من الله صلى الله عليه وسلم عائشة دج تقل ما جنبي دن الله ما جمعي جمعي نلادو وينمي يا عائشة daccam hande mi rewa Allah subhanahu wa ta'ala oɗo jamma mi rewa hen jomam. Min ne mbiyan momo ene laada Allah wallahi min de mbeɗe yiɗi ɓallade ma, mbeɗe yiɗi kadi ko welma. Aisha wi nene meɗen Aisha wi nelaɗo dari laabi mana salligini dari ina juula o ruttowi kanko nene meɗen Aisha serani nelaɗo ne waya ha gonɗi jetti les, serani nelaɗo ne waya ha leppi kadi ware muɗum caggal no leppirno ni koɓe muɗum, serani nelaɗo ne waya ha leydi ndi leppi. Ni woni Bilal ari ina sakkirinomo julde yonti. Nden Sayyidina Bilal yi nelaɗo ne waya wi e nelaɗo Allah holko goyata? Allahu subhanahu wa ta'ala koko hafran ma bakaruji ma ko adi e ko wattindi. Nelaɗo heɓɓiri wi mate min laatotako mi wona maccuɗo Allah mo gandanɗaro ma ko mantowo Allah, ngati jippinama yam hanki jamma aye wayli wodini janguɗo ɗum miccaki hen. Ɗum waɗi ɗo jomiraɗo wiyata ɗo e suratu Ala Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Woni e taggol kammuji ɗi e leydi ndi e lutundirgol jamma e nyalawma wallahi woni hen kawniɗi wonande jomiraɓe haqqillaji so tawi ene mecco. Wadde bandiraɓe julɓe, wadde micco e tagore Allah subhanahu wa ta'ala. Unzur ila samai bi ghairi amadin man rafa'aha, ƴeew fewde asman wondani e dosɗe wondani e potoji dariɗi holi ɓamtuɗo asman o to jaɗa fof ko ni jirtamo. Wan nujuma wal kawakiba man jammalaha, ɗeɗo koode mawɗe e tokose holi jonnuɗe ɗe asman o. Wal arda man mahadaha wa zallalaha, ndiɗo leydi holi bertuɗo ndi holi eltuɗo ndi ha mbawɗen yaada hen. Aɗa andi kam so tawi ndi eltanoka a suusa arde mbiya aɗa rema hen.
holi bertudo ndi leydi, holi eltudo ndi jomirawo subhanahu wa ta'ala. Ɗeɗo kaaje aljibal man nasabaha wa arsaha, holi nyibɗe ɗe kaaje, holi bertuɗe ɗe kaaje. Washamsu ba'idatun anna faman adna shi'aha, bandiraɓe julɓe, nange ne woɗɗi meɗen, koni holo ɓattinɗo, holi ɓattinɗo cinsinji nange ɗi wonande meɗen. Oɗo tabibul mu'aliju man ardah, doctor nani ko cafrowo, bawɗo o mayi holi barɗo mo Allahu subhanahu wa ta'ala. Micco almarid kadi ya isa man afahu, nyawɗo jaaɗo ha fifti sellatahuli cellinɗo ɗum. Wal janinu fi zulmatin man yaraah, ngel ɗo gangel woni ɓingel gongel e nder reedu, ina wone ɗe niɓe, holi mo ina ayna ngel toon. Bandiraɓe julɓe, ɗum waɗi namdanoma Imam Shafi rahimahullah, ma daliluka ala wujudillahi ta'ala, holi Shafi rahimahullah o namdama holi dalil makko e godgol Allah. Faqala rahimahullah, waraga tuttut, ɗa'amuha wa launuha wa rihuha wa tab'uha wahid, walakin ta'akuluha ad-dudatu fa yukhriju minha al-harir wan-nahlu fa yukhriju minha al-'asal wash-shatu fa tarabba al-lahmu wa takhruju al-laban وتأكل الذباء فتغذيها فتخرج لنا المسك. بندراب جول بإمام الشافعي رحمه الله ونام دنوما هولي دليل مكة يقول قول الله وفي اللي كمبيريكي توت دكام مودم ينبادي مودم ويفوق قوتم ngati sa ƴeewi ina ñaama ɗum ngilngu, ngu yaltina ko wiyetee ko harir. Ñaaku ara ñaama heen yalta e muɗum ko wiyetee ko njuumri, dammuhol ara ñaama heen fuɗa e muɗum teew faya, kono kadi hatta yaltina kosam. Lella ala ñaama heen e on waktu wona ñamde muɗum kono yalta e muɗum kadi lati biyeteɗo miski. Woyi ɗum ɗo de bandiraɓe julɓe koye dalil ala wujudillah, ɗum ɗo ko dalil ala wujudillah. Bandiraɓe julɓe, ƴeewa tan boom e ajaiba qudratillah ina jeya e kawniɗi hattana Allah ko wiyete ko fil ba'uda e ɓongu. Wiyama ɓongu taw ko ndewu ina jogi temedere yitere e hoore muɗum, ƴeewi tan ɓongu no wayi famɗude. Wiyama ina hunuko muɗum capanɗe nayi e jeetati ñiire, wiyama ne jogi ɓerɗe tate e fulkuru muɗum, ine woodani ɗum paakaji, kala hen paaka ine jogi liggey muɗum te jogi ko bibje tate e kala ndagande. Ɗo gandi ɗum ɗo ko hattan Allahu subhanahu wa ta'ala.
e ɓongu no wayi famɗude ni ya unsa wala ha mi'tu aynin fi ra'siha walahu fi fammiha 48 sin walaha salasa qulub fi jawfiha bi kulli aqsamiha walaha 6 sakakin fi khurtumiha wa li kulli wahidatin wazifa walaha salasatu ajniha fi kulli tarf. Bandiraɓe julɓe, ɗum waɗi njiya hande ina wiye yimɓe ƴetta ñalawma no woruno taw ko habde ɓongu. Iran ɓongu no way famɗude ni ɗum ɗo fo noon ruttoto koye hattan Allahu subhanahu wa ta'ala. Bandiraɓe julɓe, wadde wa fi khitami hadha almawdu alham timmude mawdu mo gonnoɗen o pindinen wande anna qudrata llahi ta'ala laysa laha haddun wala wadd, hattan Allah subhanahu wa ta'ala ala dottode ala limore. Fa huwa subhanahu wa ta'ala sahibul azamati wal kibriya, kanko woni jom mangu. Fa wallahi la utina sihra al bayan wa aqlamin bi adadi al asjar wa midadin bi mil' al bihar ma stata'na an nu'abbira an qudrati llah azza wa jalla, haythu qala subhanahu wa ta'ala wa in ta'uddu ni'mata llahi la tuhsuha inna llaha la ghafurur rahim. Hadha min ni'matin wahida wa kayfa bi ni'mati llahi ta'ala al adida. Bandiraɓe julɓe, hettotonoɓe dental islam kawral fallemme e timmude oɗo mawdu, eɗen pindina wande hattan Allah subhanahu wa ta'ala ala dottode ala limore. Jomiraɗo tedduɗo towɗo kanko woni jom mangu. Wallahi sen tottanoma ko wiyete ko ennene sihral bayan, en tottama kuɗi fodde ko ene lima e leɗɗe dahaji e kewgol maaje, en mbawa wiide eɗen ngadda walla eɗen kollira walla eɗen gandina hattan Allah subhanahu wa ta'ala e nema muɗum e jiyaɓe muɗum. Ɗum waɗi o wi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, son mbi oɗon lima nema Allah on mbawa ɗum tongude, gari inna allaha la ghafurur rahim, Allah ko kafrowo, Allah ko jurmotoɗo. Nema Allah noon e julɗo ne heewi, tengti noon e nema l'islam e nema kadi Allah walluma kadi ganduɗa sunna nelaɗo Muhammad alayhi salatu wassalam, e nema kadi Allah walluma kadi e ligganade oɗo diine. Allah rokkuma ɗiɗo ni'amaji ko ni'amaji ma ba'daha ni'ama, ɗum ɗo ne jari yettude Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah waɗma julɗo, Allah waɗma sunniyanke, caggal majjum ko ni'amaji ha kewi. Allah sellinma, Allah aynuma, Allah renma, ɗum ɗo fof ko ni'amaji bandiraɓe julɓe. Ɗum noon hattan Allah subhanahu wa ta'ala e jiyaɓe ne heewi, ɓe o sellina, ɓe o ñawna. So welama kadi o adda ñaw, ɗum ji ñabbuji garɗi joni ɗi ennene no tarori aduna o jon joni tan ne famɗiɗo yettaki, te taw ko hendu tan. Ɗum ɗo fo koye hattannema Allah subhanahu wa ta'ala. Eyi yo Allah faabo en, yo Allah faabo, yo Allah faabo, mballotoɗen sadakeji kewɗi e ñagade Allah subhanahu wa ta'ala e wallinade Allah subhanahu wa ta'ala e duwade kadi duwuji ɗi nelaɗo duwatano sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ene jeeya e ɗin duwuji, allahumma inni a'udhu bika min aljuzami waljununi walbarasu min seyil asqam. E jomam,
min de mbeɗe moolema ñaw biyeteeɗo jusam ko bonɗo taƴowo terɗe, ñaw biyeteeɗo baras, ñaw biyeteeɗo kaadi, omin seyyil askam e kala bonɗum ñabbuuji. Bonɗum ñabbuuji oɗo korona ko hen jeya, bonɗum ñabbuuji oɗo jabet ko hen jeya, bonɗum ñabbuuji oɗo tension ko hen jeya. E ñabbuuji goɗɗi ha keewi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina ñaagotono yo Allah dandu ɗum hen. Allahumma inna na'udhu bika min aljuzami walbarasi waljununi wa min sayyi alasqam. Oɗo duwaw ngona e ñaagaade ɗum an juulɗo ko hunde moƴƴere, ko mawlaade Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah faaba en banndiraaɓe julɓe. Eɗen dutto, eɗen mbiya, en calmini denndaangal dental ngal teeŋtinon asatije en wonɓe ɗo ɓe, umuman e hettotooɓe ngal ɗo dental, e daruɓe dariɓe kadi e juɓɓude ngal ɗo dental. Kamɓe fof ɓe calminaama, ɓe njuuraama, ɓe ñaaganaama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. E yaafnaade kadi so tawi wonko raɓɓiɗi heen ko no njiiruɗen ni tan zurofuji ɗi machallah. Eɗen kadi dutto, eɗen ñaagono Allah subhanahu wa ta'ala denndaangal mawɓe ngal ɗo dental, nde Allah sembinta ɓe, Allah ayna ɓe, Allah reena ɓe. Ɗum noon ko hawri heen e welu yo Allah, koto Allah ummi ko manki heen koye ame cheytaani. Mbeɗe ñaago yo Allah yaafo mi yaafo denndaangal banndiraaɓe juulɓe, yo Allah yaafo mi yaafo denndaangal banndiraaɓe juulɓe, yo Allah yaafo mi yaafo denndaangal banndiraaɓe juulɓe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.